الرجيم فنبذناه allawi min beddimo kanko annabi Yunus ummarade e reedu lingu ngu min beddimo bil ara'i e karaji karaji tan min beddimo to wete masalan fongo to dow leydi lingu ngu weddimo toon nabadanahu min beddimo bil ara'i e fongo maayo nyalama momoda o won wi o caggal balde sede woni balde jewoni be do narobe cabannayi o woni nder reedu lingu o huwa saqimun wa ndo ari nde o sellani mo wadi Allah seeda wayno no chofel no wayni walla so tawi lingu modi huuni wiyete moore ko no wayni ko non o waynede hen fa an batna alayhi min kunni e makko donc annabi Yunus ni shajaratan lekki min yaqtinin lekki ni wi yaqtin lekki ki ko don o nani min kunni don anandi so do yani do jaalam fof non lellane ara makko ene muyni namo kosam mudum kay wajji jamma ene muyni namo nyalawma anani ara makko ene muyni namo nani wa arsalnahu min niltimu ila 100,000 yawde temedere ujunere aw yaziduna baccude buri don ni aw yaziduna aw walla aw daccuni yaziduna ebe beydi e temedere yani ke be temedere no gas wala temedere capantar wala temedere capande jeedi ujunere ne fa amanu be gongdini caggalde be jilefte fa matta'anahum min keddi ebe ndafito e jawdere mabbe ilahinin ha saha gasgol laje mabbe fastaftihim namdo makkanabe ali rabbikal banatu bele wodantu jomma o bibbe rewbe ne be birini e bi malaikaji ko bibbe Allah rewbe wala humul banuna kambe be kertoro war am dakini khalaqnal malaikata inathan ma tawde min tagi rewbe be malaikaji di min baddi men rewbe de ko hum shahiduna ma taw be tawa be kala ko adon bi halidu ala anon innahum kambe be kay min istime penale mabbe la yaquluna be kala waradallahu biya Allah kay jibini wa innahum kambe beedode la kazibuna kebe tanobe dum astafal banat Allah yimbele mi subota rewbe alal banine bibbe rewbe e bibbe warbe malakum ko hebi onon haalobe di konguli on jeewata kayfata ko mona ko nyaawoton de nyaawore bon wonde Allah jogo bibbe rewbe onon dañon bibbe warbe afala tazakkaruna ko hadi mi codon gandon Allah ene seni ga danje bi am daccini mataw bo lakum ene wadani on suldanun dalilu mubinun pendi e ko kalton ko Allah wi so tawi odon jogi on dalilu fa'atu bi kitabikum ngadde deftere mon tawrete nde kolle kam ko woni hen in kuntum sadiqina bayde odon gondi e ko kalton ko wa ja'alu kambe hefere rewobe jalengi be badani be badi baynahu hakkunde Allah tabaaraka wa ta'ala wa baynal jinnati hakkunde malaikaji be badi don nasaban ko wete asko be bi malaikaji di fa Allah jibindume wala qad alimatil jinnatu wallahi malaikaji di ne ngal innahum kambe haalobe di kongudi bon tamuhdaruna ko tawnetebe e jeymol lefte subhanallahi sanade wodani Allah amma yasifuna kebe cifoto wonde Allah ene jogi biddo gorko illa ibadallahi sawananon jiyabe Allah hen al mukhlasina be ganduda ko labbinabe ben kam gala hen ben kam ene cenna Allah kala ko Allah handa fa innakum onon heferebe haalobe dido haalaji wa ma ta'buduna e ko ndewaton e jalangeji ma antum wanani onon alihi e nani de e ko ndewaton jalangeji ko bi fatinina kon fatintebe hay goto fatintaki ala e mon ko goppetebe illa man huwa sawana kanyum mo ganda on salil jahimi ko jogordo nadde jeygol sona ko jogordo nadde jeygol e gandal Allah aya garo o ko jibrilu halno dum alayhi salatu wassalam de wayade rasul sallallahu alayhi wa sallam do asman anani de de be ngari hankandi ha sidratul muntaha kanko jibril o wi anela Allah wi hen aw wi Allah jipinna aya wi wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum ala e amen so wana en jogi mo ganda magama mo ganda ko ganda place tan go tan fo jogi place mum de be ngari ha sidratul muntaha ibnu abbas wi o wi ala e asman nokko sibre so wana malaika ne dari don ne juule en subi
بهنا أنني إن هذه 3 آيات نزلت ورسول الله صلى الله عليه وسلم متى يدو آية جديدة نجيبي أن لا الله كدو أسمان جديد فتأخر جبريل نون أنني هذه 3 آيات يدو آية تسي بيام جيبي أن لا الله كتو مثلا سيدة المنتهى ngari ha don jibril darti nelade wi aha huna tufariquni ko do cerata am fa gala jibril ba asadi wa an atagaddama min makani hada mi hattanani bennude nokkam odo wa anzalallahu ta'ala anil malaikati alla jippidi ga malaikaji wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa fil hadisi ma fi samawati mawdi qadamin illa alayhi malakun sajidun ala nokko gondo masalan fodde ko felone yabba so wana malaika cijono walla ene do walla malaika darido ene juula ene do to wani nan wa inna no minen lanahanu kay ko taakid minen asafuna ngoni wadobe sappeji pour julde wa inna no minen lanahnu almusabbihuna ko minen ngoni sennobe Allah ko handani wa in ko woni fi kanu heferebe makka belati mala yaquluna ebe biyanno law anna indana zikran law anna indana sanna ene do amen do zikran deftere min al awwalina adinobe non dañil defteni kambe heferebe makka e biyanno sanno minenne emin jogino deftere hono na yahudi yankobe jogori defteni walla nasarani yankobe jogori defteni den nakunna mamin latatono ibadallahi ko min jiyabe Allah al mukhlasina labbina be gala taala allawi fa kafaru bihi jonnon deftere are mabbe burde deddude e defte fof nen be jeddi fasawfa ya'lamuna mabbe gandu wattande jeddugal mabbe hollo tollato wala gar ko gonga sabagata adinoma kadimatuna kongol amen e wallude ibadina wallude jiyabe amen al mursalina nelabe holdum la aghlibanna ana wa rusuli allawina min mami fol min enelabam innahum kambe beedo lahumul mansuruna kambe ngoni masalan folete anani de innahum lahumul mansuruna kambe ngoni walletebe ndimi innahum malaikaji di ndo sa annababe lahumul mansuruna kanyum en ngoni walletebe ko inna jundana ay kono amen ngu lahumul ghalibuna kanyum en ngoni folobe julbe be polata ko annababe ballete julbe ngoni folobe afami don de fato mayra fata walla anhum runkito gamabbe kambe heferebe makka hatta hinin ha jemire da ya habe mabbe wa absiruhum dar be so tawi lefte jippi mama mabbe fasawfa yubsiruna mabbe gandu wattande kefarago mabbe faqalu istihza'u mata nazala hadha nuzulu hadha al-adab be ngone wiide lefte de holne garata e be jalkita qala ta'ala tahdidan lahum alla ene hulbinabe alla wi afa bi adabina bele ko lepte amen de yastajiluna be jaacinunto yo ngar fa ida nazala bi sahatihim tawi lepte de jippima e dingiral mabbe fa sa abonanyane hen sabahu subaka al munzarina jesina tawi lepte de ngare mabbe de nyen hen feere mabbe bonadde wata walla anhum runkito ga mabbe hatta hinin halaje mabbe ngasa wa absir ndar fa sawfa yubsiruna kambe mabbe ji ndar kambe mabbe ji subhana rabbika senade wodani jome amma yasifuna ga ko be cifoto do rabbika rabbil izzati jeydo teddungal jey mojjere jey folgu amma yasifuna ga ko be cifoto wonde Allah ene jogibi wa salamun kisal kay alal mursalin yo won enelanobe jettini ga Allah walhamdu dendangal jettode lillahi godani Allah rabbil alamin jeydo binde e wallude annababe mum e halkude hefere anani sayyidina ali radiyallahu anhu ko man ahabba an yaktara bil mikyal al awfa min al ajr jiddo bedde
bitirde timmude to bange jobdi yawmal qiyamati walla an yubtala alayhi walla betene bin mikyalin aw famin al ajr anani de betirde to bange burde timmude to bange jobdi nyande yawmal qiyamati jiddo dande dum fal yakun yolato akhira kalami akhiru kalamihi wattande hala mum yo wonso ummima e jonde do jodino somo yaha yowi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ko hangol ko jiddo timminede betunyede yawmal qiyamati kala do o jodi e aduna somo ummo yowi subhana rabbika nyade yawmal qiyamati beten hatim an abi sa'id al-khudri ko goto sahaba rasulillah wa sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghayra marratin wala marratayn wa wana la wal gotol wana la bididi min balananno omo wiya wattande so juuli o gayni o wiya subhana rabbika walla so tawi on faati der galle wiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin balananno mo halaka suratu sad imorende ko nonde wiyete makkiyatun wa makkade jippi aaje de ko capande jeetati e jeetati bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahim ko inde allah sad Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika Allah anni muyani mum ede do karfeje zikri wal qur'ani mi wondiri qur'ana mo ganduda zikri ko jom peññingol jom teddungal wa jawabu hadha al qasam mahzufun jabowol ndedo wondore non koko momta holko woni jawabowol ngol mal amru kama qala kuffaru makkah min ta'addudil ilahiyyati wana alhaali dey hono no heefereɓe makka mbiri ni hol ɗum allah ɓene keewi allah wi mi wondiri qur'ana joom teddungal o wana noon allah ko goto tan bal ɗaccuni alladina kafaru ɓen makkanaɓe fi izzatin ɓe goni e mawnikinare gaalimanaɓe ko shiqaqin ɓe gone luural e angenelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam kam heewi a halakana ko min kalkuno min qablihim ko adinoɓe min qarrin e leƴƴi ɓennunoɗi fana daw ɓe gone noddodirde hina nusulil adabi bihim sahande lepte ɗe jippoto e mabɓe ɓe gone ɓaaƴo dirde Allah wi wala tahina wa saha wanani hina manasin laysa hinu hina qararin o wi wala tahina hina manasin o saha wanani saha bappogol saha so halkare ari hankante bappogol ala bi maana laysa hinu hina qararin on saha wana saha ñiɓirde haddo ta o ko ɓeydaaɗo tan wala hina manasin wana saha bappogol on saha nde ɓe ɓaaƴodirte nde lepte ngareɓe ɓe gone noddodirde ngare dogen allah wi o saha wana saha dog wana daw o wi ɓe noddodira kam heewi ko min kalki min qablihim ko adinoɓe min qarnini leƴƴi ɓennunoɗi wana daw noddodiri saha nde lepte ɗe jippoto e mumen wala tahina manasin ta o ko ta u zaidita wana saha bappogol on saha wana saha bappogol ko saha masalan ko saha jebbilade tan nani Allah maharaba wala manja on kadi daddigal ala dogdu ala fa ma atabara bihim non kuffaru makkah e ferebe makkah taskaki be de wa ajibu allawi be kawama kambe makkana an jaahum purtan are mabbe munzirun jertino minhum jayado e mabbe yunziruhum wa yukhawifuhum an-nar anani jertina be hulbina be jeygol ba'dal ba'it tagal ne lede wa huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam وقال الكافرون هفر بمبي هذا ساهر او ko bilejo kazzabun bawdo fen a ja'al al alihata bele o wadal allah ilahan ko dewetedo wahidan goto o wadal poddo rewede o ko goto ala dum wawa won qala lahum qulu la ilaha illa allah o wi be nde be biye la ilaha illa allah be bi mo kayfa yasha'ul khalqa kulluhum ilahun wahid aduna o pop kala ko wone aduna ko taga ko fu allah goto wawa rende dum do ko be wawa wonde allah sago allah je kewa nan be mi Allah ko ni be fuy
ونسباب أوك لما أسلم عمر شق ذلك على قريش سيدنا عمر جبي الله موسى قريش ينقض فاجتمع 25 من سناديدهم وهو بمبت ونغاس نجيو بدي بطو فأتوا أبا طالب بنغري أبا طالب فقالوا بنبي أبا طالب أنت شيخنا وكبيرنا أن وني مولى أمن أن وني نيج أمن وقد علمت ما فعل هؤلاء السفهاء أرى عندك بيدو داي بنقول لك وجئناك لتقضي بيننا وبين ابن أخيك أدي منك كمبلنيا وحقنا من بي منه فحضره أدمه وقال له وأدنا وأحضره وأدنا لا الله صلى الله عليه وسلم وقال له أبينا لا يا ابن أخي بمنيم هؤلاء قومك بيدوك بندئن يسألونك السواء ابن نام دوما بطل ويتي ديمقراطي ابن نام دوما أنني والإنصاف إنون ولا تمن وتؤون كل الميل كلا أون يقول أن قومك غاي على قومك يمم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تسألونني والك بنياغتون فقالوا بميم إرفدنا بدا فير غوبا من ورفد ذكر آلهتنا غوبا كقالتا يا الله بأمن كو من وندعوك من غوبما وإلهك آن يا الله ما من نتأميد هيهون فقال نلادوي أرأيتم قالني كم إن أعديتكم ما سئلتم ونياغي أمكو سميركي أنتم أمعدي أنتم كلمة واحدة أنما أندكم أنني دي كونغول غوتل تن تملكون بها رقاب العرب دندانغال دال عرب بفوف كالفون وتدين لكم العجم كلام وانا عرب يمكن نوع فقالوا نعم وأسر أمثالها أبو جعلي ما من دك كونغول يرمم لا بسب نلادو بلا لا إله إلا الله فقاموا بنجه بنغمي وان بمبلتي قائلون ابنبيا امشوا واصبروا على آلهتكم ابنبيا امشوا نجه واصبروا منه على آلهتكم الله بمون تقولي حالتكم mbi inna hadha dum do la shay'un ko hunde ujabun de ganda ko hawni wan dalagal mala minhum welliti dental e mabbe be gonnodo be jehi be mbi anim su jehe yoga mabbe gona wiide jehe wasbiru munye ala alihatikum enani de Allah be mon tabite e rewde Allah be mon inna hadha ngol kongol kala segol Allah ko got la shay'un ko hunde yuradu de ganda ene jolne e men tan ko boyani ko jol ma sami'ina bi hadha en medanan de ngol do kongol fil millatil akhirah e dina battini do Isa en benni meeda wiide Allah ko goto in hada wanani ngol kongol wiide Allah ko goto illa ikhtilaqun so wana ko penale tan wana gon a unzila alayhi dhikru bela jippintema ko qur'ana kanko muhammad min baynina e dow jesemen walaysa bi akbarina o bulani en mawnude wala asharafina o bulani en teddude en jippintake min qur'ana enen ken patrangeebe ke en yontabe ke rimbe ken bibbe rimbe enen qur'ana jippintake min jippinema wana gonga wawa wonde c'est pas possible mbi dum wawa wonde palhum allawi daccube fi shakkin e be sikke min zikri e qur'anam o ko mahyoto mi nelal Allah ko be cikkitido bal daccuni addade be sikkitaaje lamma yazuqu be medani azabi lefte am deke walaw zaqu husebe medina leftam tasaddaqun nabiyya sallallahu alaihi wasallam adni be yeddude be medani leftam taw se be medina leftam mabe gandanno wana way nden be gongden nelal Allah am daccuni indahum ene tama be khaza'inu manga sinaji rahmati rabbika yurmende jome al azizi polɗo e laamu alwahabi dokkowo annabago eko wana ɗum hokka mo wela kadi am ɗaccuni lahum ene wodani ɓe mulku samawati lamanteri asaman wal ardi e lamanteri leydi wama baynahuma eko woni hakkude asaman e leydi Allah wi so ɓe gaƴima wonde ɗum wodani fal yartagu yoɓe ngabbu fil asbabi e ngabba e ɓoggi ɓe paya dow asaman Allah wi ene toon jundun kono ma no ngun kono hunalika toon ay huna jundum ma ene toon kono walla o wi kamɓe jundun keɓe kono koyngu jundun ma koyngu ha ɓurti kono koyngu ha ɓurti
hunalika ene toon to bange pennugol mabbe ngol ene toon mahzumun konu mo ganda ko koyngu hunalika toon kono ngu mahzumun ko poolangu minal ahzabi wondude pelle de ganduda poolanobe be pelle poolanode ko adibe de ngudo konune o konu poolangu yanto e ngudon dinon konuji ko ulaika garaga haru ko uhliku ben poolanoma kalkam fa kaza nuhliku ha ulai non min kalkirta beedo dum woni non o wi wal yartaqu yabe ngabbu fil asbabi e boggi paya dow asaman be gadda wahyu be kertere dum mo be ji aha Allah wi jundun kambe non beedo anani jundun ma kebe konu ngu ganduda koyngu ha woro hunalika to pendugol mabbe ngol kebe konu koyngu no feewine kay mahzumun kadi foolangu min al ahzabi penna fama kazzabat fennino qablahum ko adinobe qawmunu himbe annabi nuhu wa adun himbe goldo lenyol wa fir'aunu goldo lenyol himbe mum zul awtadi be ganduda ko joomiraabe pen wa samud elenyol ne wieni wa qawmu ludin yimbe annabi ludu wa ashabul aikati en jangin mabbe non wiata yimbe mbolo anani ben pennin ulaikal ahzabu ben ma pelle in kullun wanani dendangal dedo pelle pop illa kazzaba ar-rusula sawana pennino nela li annahum idha kazzabu wahidan minhum se penni goto e mabbe tan e annababe nela be mabbe we se penni hen goton faqad kazzabu jami'ahum e penni dendangal annababe nelabe mabbe li anna da'watahum sabo kambe annababe noddano be wahidatun ko woturu on noddano da'watu tauhid ko la ilaha illa allah ta sa penni hen goton penda ko fofo fa haqqa waddima non igabi laptop wa ma yanzuru fandaki haula'i be do makana illa sayhatan sawana ko ha tango wahidatan wot malaha alana ha tango so arema be min fawagine duttogol so ha tango ari ruttata ko waqalu de lepte de ngari de anani waqalu de alla jippini fa amma man utiya kitabahu de alla jippini on ay fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi kambe hefere be ngone wadde sabatas waqalu be biya labbana jomi amen ajillana ya cinan min iddana bonguji amen qabla yawmil hisabi ko adinya lawma hasbore adam min bonguji amen qalu zalika istihza sabu jalkidde adani be biide non Allah wi be fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran on dokka do kay rokkira jumum nyaamo ko on ma hasbore ne ganda ko newin be mbi wadde jomi en wartere gaddana min kayta jamin gile joni mbele min ganda ko woni hen be mbiri non ko sabatas aha Allah wi isbir mun ala ma yaquluna kebe biyata wadhkur jantu i'adana anni maccuda amen Dawuda biyetedo ni zal aidi mo ganda ko jom dole to bange dewgol Allah wiyama kanko annabi Dawud o horanno nyalawma o wala julde jamma o daro wonani o hora nyalawma anani de o taja nyalawma o juula jamma walla o wada jamma fecce tati en feccere adine de o juula o dano feccere hakkunde nde wattande de kadi ummore wa Allah innahu kanko Dawud awwabun ko kewdo ruttinde to bange dewe Allah non o wadanno inna minan sakharna aljibala min elti kaaje ma'ahu wonde makko kaaje de yusabbihna ene cubihina anani de ene cubihina wonde makko bila asiyi masalan kikide wal ishrage pudal nange hedde masalan funange fuda walla beta waddayra min elti diwe de mahshuratan ko dendinaade fewde makko ene cubihidina e makko kullun kaaje de e diwe de lahu wanande mo kanko Dawud awwabun ko ruttinowo anani wonde ko e cubhinali e doftade Allah wa shaddadna min cimbini mulkahu laamu makko wi'ama jamma galle makko o mihrabuji
capantati ujunere neɗɗo ene garda ɗum omo jogii ɗin garde santinenaji ene gardam wa ataynahu lhikmata min dokkimo annabagal min dokkimo peewal kala ko waɗi Allah wine wela o fasalal qirabi e peññingol ewnago kala ko o fanditi ene feeñi anani wa hal ataka yati ari e ma mbele a yii walla ananino naba a habar alhasmi ñawdannoɓe worɓe ɗiɗo ko maleykaji noon kono koye sifa worɓe ngari ɓe ngarino e annabi Dawuda eɓe ñawda id tasawwaru lmihraba tuma nde ɓe padda ga mihraba o ɓe kaɗa nadde ɓe ngari garde ɓe mbi ɓe natta kamɓe worɓe ɓe ɓe mbi keɓe ñawdo ɓe ngari ko ñawede an gandi garde ɓe gandi ko ɓe kamɓe koɓe mbi ɓe ngari ñawede ko gonga goppani ɓe lawol tawa Dawuda wiyama so tawi o heeɓi to nder juma to omo rewa Allah hay goto natata to nder juma to garde ɓe calloto kamɓene ɓe kaɗa nadde e natirde damal sabu ɓe ngari koye ñalawma mo rewata Allah gardeɓe ɓe kadi ɓe nadirde damal ngal kamɓe noon koɓe maleyka ɓe mbawi waylade ɓe natata woɗɗo ɓe natiri taw ɓe natirani damal nde ɓe jetti ɓe natirani damal ɓe naati e makko fa fazi'a minhum id dakhalu ala Dawuda nde ɓe naati e Dawuda fa fazi'a minhum Dawuda ƴengi e mabɓe sabu ɓe anani ɓe giwri Dawuda ko dow juma to toon ɓe naati nde wonno damal ngal ɓe kaɗa nadde ɓe kaɗe natirde damal ɓe ndewroy dow ko maleykaji ɓe mbaɗi andine saɗa woni nder suudu ma walla woni juma tan yimɓe ummima dow tan waɗi cip e leydi ala sago kula te wolu hurrasu hawlahu gardoɓe fof ne taarimo kanko Dawud qaalu ɓe mbimo la tahaf oto hul nahanu khasmani minen ko min ñawdoɓe ɗiɗo aha ko min ñawdoɓe ɗiɗo woni sababu o ɓe mbi ko omo joguino kanko annabi Dawuda ministére goto ne wiye Uriya bun Han o wi on ene joguino debbo goto wiyama on debbo ni jibini Souleymana bun Dawud on no joguino debbo kanko annabi Dawuda o yamiri Uriya yo seel joom suudu mum won wiɓe noon caggal nde edda gasi o humtani debbo o ene daganimo to banggue sharia makko ene daguino nden wiide neɗɗo seer joom suudu ma ceera resta to sharia Dawuda ɗum ne daguino won wiɓe ala wana noon o wi ko Uriya ar ya jihadi nana hedde mboolo jaha kaɓoyɗa o wiiri noon ɓe mbi o wirno noon ko beele Uriya so yeehi pour ware toon o resta debbo mum ɗo yahano artano fo tan o fooli Uriya kam so fool Uriya seeri o resti o waɗi ɗum so fool Uriya o yahi ɗum yehi o yehi jihaadi kanko o waɗi ɗum ko ɗum noon woni alhaali o ɗum woni id dakhalu ala Dawuda joni noon annabi Dawuda jogii ko capanɗe jeenayi debbo kanko Uriya ko goto o jogii ɗo yahano fof kam o heeɓi debbo o kono noon wona omo waɗi ko harmi ala sharia makko ɗum ne dagginoto neɗɗo noon ene felde martaba mum ko martaba makko kanko Dawuda ɓuri ɗon ko amma sinno ko goɗɗo so waɗi ɗum hay hunde kono martaba Dawuda ɗo tolni to Allah ɗo ɓuri wiide neɗɗo seer joom suudu mi resta ɗum o felda ɗum aaya o ɗum Allah teliniri malekaji ɗi yo jaa kalnamo ko waɗi ko hay sene moƴƴini wona hamaji
malaikaaji ɗi ngari ɗi kaɗa naatde ɗi ndewri dow huɓeere ɗi naati ɗi tawi mutode wonno Allah ɗo fa fasi'a minhum o ƴenƴiyama o huli o wayno kulɗe qaalu la takhaf oto hul anani khasmani minen ko min ñaawdoɓe ɗiɗo ko min weññotiɓe baga toñi ba'duna yoga amen ala ba'dina yoga fahkum baynana bil haqq ñaaw hakkunde amen e goonga noon wala tusdid hoto oño wahdina fewnu min ila sawa istiraɗi fewde porti ɗum laawol pewɗum laawol fewnu min hen o wi no way ñaawore mon nde no way o wi inna hada ay oɗo mo gondumi akhi ko musidɗam to bange diine lahu tis'un omo jogii jeenayi wo tis'una najatan e capanɗe jeenayi mbortu omo jogii botti temedere ndo botti capanɗe jeenayi e jeenayi wali najatun wahidatun min noon ko bortel gotel jogii faqala jom capanɗe jeenayi e jeenayi o wi kam akfilni ha timmitinanam ɗum temedere gotel ma ngel addumi yentine capanɗam jeenayi e jeenayi ɗi wona temedere wa azzani o foolimi fil khidabi e wenje ñimnanimo goɗɗo o e ɗum jaɓanimo ɗum annabi Dawuda o namdi mo ñawdata o wi ko gon waaji o wi aha ɗo wirini ko noon tigi min mboɗo jogii capanɗe jeenayi e jeenayi mbortu kanko o jogii ko mbortu gootu ndewmomi noon ha kettimo mbortu makko ngu yante portal capanɗe jeenayi woni temedere mbortu tan Dawuda wi qala Dawuda wi laqad zalamaka o tooñima de o tooñima bi su'ali sabu ñaagaade mo bi su'ali sabu ñaagaade naajatika bottel ma ngel yoyante botte makko o tooñima wa inna ila ni'ajihi fewde botte makko wa inna kathiran ay ko heewi min al khulada'i be ene ndenda la yabghi ene bewa ba'dhum yoga mumen ala ba'dina yoga illa alladhina amanu sawana ben gombe Allah wa amilu salihin golli golle moƴƴe wa qalilun famdinon ma hum wa qalilun ma famɗinon ha woro humɓen ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe ene golla golle moƴƴe wiɓɓen ne pamɗi ha ɓurti ɓen kewani wa qalilum ma hum hewani nde o haali ka haala kanko annabi Dawuda malaikaji ɗi gonti malaikaji sa'idayni ɗi gone ngabbude dow asaman fi suratihima e mbadi majji ila sama faɓe mbi malaikaji mbi qadar rajulu ala nafsihi ene wayno gorko ñaawi hoore mum kanko omo jogino capanɗe jeenayi e jeenayi debbo o hefti debbo janno wonti temedere ndeke o ñaawi hoore makko tawde wi o wi ko kanko ñaawi hoore makko nde ɓe kaali ka haala kamɓe malaikaji tan fatanabbaha Dawuda haqqille mum arti e kadi siftori قال تعالى دوني أن اللوي وزن يننا داود أنما فتناهكم من جر بريدكم داود عندي فاستغفر ربه ويمشني جومكم وقرأ فكراك أنكو دفجد ساجدا أمسجد وأنا بأمرتي الله اللوي فغفرنا له ذلك من جافي مبنى الدوم وإن له إن وادم كانكو داود عندنا قامن قال زلفا ملدل وحسن ما آبن يكبر مؤذر رسول اللوي يا داود داود إنا جعلناك أي من بدين خليفة كالمت في الأرض ليدي هذا فوجنا يمبئ فحكم بين الناس نياو حكوني بالحق يقوان ولا تتبع الهوى وتروا بلاد فتان ويدلك عن سبيل الله سيدان أو مجن ما قال لا والله إن الذين يدلون بين مج عن سبيل الله قادين الله فبنجلي مناق بالله لهم نوارن بين عذاب نفت شديد شتول بما نسوا سبق بنججتي يوم الحساب يوم حسبر الله وما خلقنا السماء والأرض من تجران أسمان من تجران ليدي وما بينهما يكون حكون أسمان ليدي من تجان بعد لنكم في جنقول وانا ميرد من بديل ذلك
sikkude ko mere tagirande zannul ladina kafaru ko sikke bene yeddube Allah fa waylun kongol lefte caangol nanata jahannama ene wiye waylu lil ladina kafaru wadani be ganda ko yeddube minan nari e jeybe am dacuni naj'alu min badantu alladina ben amanu gondimbe Allah wa min badat amanu gondimbe wa amilu san golli golle moje mata min badat ben kal musidina fil ardi no bonno be de min battadu am naj'alul muttaqina mata o bom min badado hulbe Allah be kal fujjari no kon fajire min battadum holko woni sababu ayo jipade nazala lamma qala kuffaru makkata lil mu'minina de heferebe makka bi julbe be inna nu'la fil akhirati mithla ma tu'luna ay min jogori rokko yede l'akhirah hono ko dokke don ko Allah wi dum do wana gonga min badantu julbe be hono ko min badanta heferebe ko min battadum Allah wi qur'ana kitabun ko deftere an deedo ko deftere anzalnahu min jipindu ide ka fewde ma mubarakun wadande barke liyadabbaru belebe pewja ebe mijo ayatihi ayaji Allah be jewa ma'anaji di be gomdina Allah wali yatazakkara bele wacuro dum ulul albabi jomirabe hakkillaji wa wahabna li daud min dokki daud sulaiman biddo ni wieni ni'mal abdu tare ma cuda men sulaiman innahu sulaiman non awwabun ka kewdo ruttunde to bangi cubi hinaji idu urida alayhi to mane arda e makko bil ashi e kikideji kikide non ko baada zawari wete kikide anan as-safinatu pucci di ganduda ko dardotodi koyde tati wiyawa ko pucci ujunere wiyama aljiyadu gaaji pucci ujunere aywa di ganda ko gaaji wiyama don pucci wiyama wondo haboyono o hebi won wibe ala masalan di jalti koy ndiyam tan ne wonno non won wibo habano ko dimasda e nasibino hebi pucci di won wibe non pucci di jalti koy ndiyam anani o jetti non o wadi hen jungo makko woni pucci baytal maadi afami joni non o wone fewnude puccidi jiyaadu ko gaaji firata o wone fewnude puccidi o mo fewna puccidi wonno ko jaho jihad o yidi yaade jihad o wone fewnu puccidi nde wari haw yetti pucci temedde jeenayi tan gharabati shamsu nangi muti walam yakun sallal asra o sahano julano takusan faqtamma usuni faqala o wi inni no mi ahbabtu mi yinnama mi muyi hubbal khairi yidde pucci an zikri rabbi ga jangtade jomam hono julde taksama rewi pucci tan ha mi juulade kis hatta tawarata ha nange wirnima bil hijabi e wirngal to nange wirnoto do hange naati don ha kanko annabi Sulaiman o ruddu ha aliya gartire kam puccidi gartirne kam puccidi o suni non no sunori no rewi puccidi ha nange muto juulani o wi gaddane kam ga puccidi e gaddi puccidi fada figa onatani matan aywa soppude bissuugi e korle wal ana geddaade o jetti sila makko mo taja korle puccidi o mo taja korle daade puccidi an kandi kanji fo di may hadilaade o mo taja koyde o mo taja daade taqarruban ila Allah ta'ala sabu ballarade Allah hay sustaghala biha o sokliri puccidi ani salati gajulde wa tasaddaqa bilahniha wa sakkite puccidi fa awwadahu Allah ta'ala Allah lomtanimu Allah lomtinanimu khayran ko buri mujudu minha e puccidi wa asra buri yawde hol dum arrifu hen tajri bi amrihi kayfa yasha hen nuna doga do wela kala do yidi wala gada fatanna Sulaiman wallahi min jarri barima kanko Sulaiman e borde lamma ko holko woni sababu o mo jogino debbo eywa debbo o wiete ko Aminatu non debbo o wiete andi Sulaiman kanko o debbo wiete ko ha jaradatu non debbo wete jaradatu debbo wete ko jaradatu debbo o woni sababu hawa dañi dum kanko Sulaiman no mbiiden ni nde wonno ko Allah tottimo tajetinde e laamu mum tottimo yo laamu ene wayno o laami aduna o fof kanko Sulaiman ala do ronkata yettade non joni non lamdo goto kefero nana juude geej anani duuni nde wete ko saydun
laamɗo mawɗo nan toon koye duunde geeƴ ene jogii laamu mangu ene jogii ngaluuji mawɗi on sahaa kanko oɗo Souleymana o felliti yaade toon nde wonno omo jogii ko omo yaara on hendu nawatamo e ndiyam he wuro ngo laamɗo tinan tan haɓe mbiye wuro he cip ɓe dari ɓe noddi on fewde Allah laamɗo o sali wuro ngo wiyete ko Saydul ɓe mbimi yo jaɓ Allah o wi ala on mbaɗi laamɗo o laamɗo on jogii ɓiɗɗo debbo ko jaradata hono mum yodde ala e aduna he kanko Souleymane o suɓani hoore makko on ɗon o noddi ɗum fewde l'islam noon caɓi Allah kono anda ko firti l'islam kanko Souleymane noon o yiɗi debbo o ala mo yiɗi honɗin gilli e rewɓe makko debbo o fof dey ko dañe makko fof e heewde debbo o nana wayata ran kama tan yo deƴƴu bojji jamma ñalawma nana waya waɗi ñalawma gooto Souleymane tawi mo way wima an kam ɗi bojji ɗi wayata ko waɗi o wi min de yiiɗa boɗo waya tan mi siftorat babam tan siftorat babam so siftiri babam laamu mu eno laamorino ni tan ɓerdam bonam mi wona wayde Souleymane wi a kono pamma ko laaminoɗo kono noon Allah ittimo lomtinanima ko ɓuri ɗum a yonata ko wi a ko gonga kono noon tawi somi miijimama tomi woyat joni kay sinna yamirino seyɗeneji maɗi ɗi ndesinini kam babam ɗo e galle he ha wayno babam ni somi fini mboɗo ndaara ɗum tan ma bojji ɗi deej Souleymane yamiri seyɗeneji ɗi yo ndesinanmo bam makko ha sa yi tan cikkata ko bam makko hakke e mum nandude heddi tan ko wawa fofde wawa yaade wawa haalde kono ko texte 6 ɓe mbi mo woni bamma wano wallahi ko ni watti subaka fof omo ndaara fotogo o watti noon subaka o ƴetti comci eɓe jogii comci bam makko ɓornono o ɓooni ɗum ko ɓe pewni ko watti o ara subaka fof kanko debbo o sujjana dese o sujjana ɗum no waɗantuno baba makko ni waɗi ñalawma gooto Asif bun Barkiya mo janngunɗen so suule to suratu Namli on ari e galle he nde wonno on ala paddal so ari hen ɓennoyat ɓenni nder galle to tawi toon hunde nde o noddi Souleymane o wi Souleymane an hande fodde balɗe 4 ko wona Allah ene rewe e galle ma o wi ɗo o wi gallam ma ɗo o wi gallam o wi galle ma o e weleede gooto e rewɓe ma he kanko Souleymane o rutti to galle debbo to o heli dese o gufi debbo o furi ɗum o harti o wi yo addane comci makko omo jogii comci ɗi ko mbomiri tan wuppata ɗum mbomiri tan ñootata ɗin comci omo jogoo ɗi ɓe gaddanimo ɗin comci o ɓolɗi nde o ɓolni haw gayni o yehi ladde omo rewa Allah omo nimsi o waali o ñalli toon wayde haa ñawde o arti o sikki hangaddi natti ƴeeƴi Allah noon wona noon nde o sikki natti teede kadi Allah kadi wona noon kanko Souleymane somo yahanno taarodde walla somo e wonda e suddiɓe makko omo joguino feggere laamu ngu koye feggere he woni o ittat feggere nde o resne omo jogii ɗon debbo no wiye Aminatu ko on o tottata feggere nde o totti Amina o feggere nde jogii o naati nder taarodde so itti feggere hen laamu ngu iwat o naati nder taarodde seyɗani ne wiye Sahrul Marid ari ardi e mbaadi makko kanko Souleymane wi debbo o tottan feggere nde debbo o itti feggere nde totti Sahrul Marid o waɗe juuɗe mum ay martaba Souleymane o arte makko kankon o dari boowal tan yimɓe fof ndiiri o fayɗo Souleymane jooɗonoɗo o jooɗi o fotti koyɗe makko yimɓe taarimu jinneji taarimu seyɗeneji taarimu diwe taarimu o woniri noon nde haa balɗe 4 ɗe ndaari gasde
Asib bun Barxiya e huunde e yahudiyankoɓe ɓe sikkitino wayni mbi onon kanko Asib bun Barxiya o namdi yimɓe o noon ala ko haawi on ɓe mbi ala hol ɗum o wi Souleymane no ñaawirta jooni ni on jeyaani ñaawooje makko ɗe ko ni o ñaawiranno mbi en de men gannda kono kam wonani waano kam on ko jilli heen de ko min de mi faamani ɗum o wi ko ni de ñaawiranno ɓe mbi ni de ñaawiranno ɓe mbi ala wonani o ñaawiranno o woniri noon kanko Souleymane o andi hankanti ko jarabu o addi o namdi debbo wimo totti Souleymane nawi Souleymane wi ala ko mi woni Souleymane wi semti Allah bonima semta Souleymane nan jooɗi to sis do jawanno to mbiya ummoɗon kangal o andi noon Allah jarri borima momo ko debbo o waɗe galle makko hen o fay maayo omo yahay galleji taw o daro e dama galle wona wi mi won Souleymane Bunda sukaɓe ngullamo leydi mbi ƴeewe o kangaɗo biiɗo kañum woni Souleymane yeey ngullamo o doga o faati maayo o watti egginande joom yaboy en pañeji mumen liɗɗi ko jomum ƴeŋtine liɗɗi fof o egginana ɗum pañe o rondo o wonti baara ñina ko wiyete baara ñina o wonti ɗum omo rondo masalan anani de pañeji omo faata dow omo yoɓe ha ñande Allah haaji hankanti ittude ko wanno e makko ko woodi mo dawani rondanade ɗum mo sorodi wonon ha hiiri mo ronde ni fo yoɓatamo ko ɗiɗi he lingu o seeka reedu ndu e itta kuutuji ɗi fof o waɗa hen masalan mburu o juuɗa ɗum o ƴakka noon e hew wadde nguye lingu o sakko walla o yeeya nguye lingu o juɗɗire nguye lingu noon o hewno wadde mo liggani o noon on takkusaan yoni itti liɗɗi ɗiɗi tottimo heen liingu gooto o yeeyoy liingu keddinge jungo makko nguude balɗe capanɗe nayi ɗe timminde seyɗaane o diw e caali ɗo wonno ɗo yehi rewi geej itti feggere nde sulke geej ɓenni liingu moɗi ɗum mo liggantono o noon ñande heen yoɓimo liɗɗi ɗiɗi heen liingu gooto o yeey liingu ngu o fiɓi judde ngu o sekire ɗum feggere yalta dewe golle Allah ko ɓooyaani ko hono ko way noon ɗe waɗi ɗo ko ɓooyaani hono ɗum waɗi jiyaaɗo Allah gooto ko jaggunooɗo laawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu woodi saay wi yo woppu laawol ngol hokkamo kaalita heewa o wi on yo addu on wiimo eyi mbaɗa adda kono koye sarɗi en jolata laana njeena hakkude geeƴi mbeddoɗa kuusma o wi bisimilla on itti kaalis tottimo ɓe jole laana ɓe ngari ha hakkude geeƴi o tikkus makko sulke maayo he liingu moƴi debbo makko fay jeere soodoye liɗɗi soodi ƴelo liɗɗi addi he liingu gooto debbo ne taƴa tan ha yi ton course o Allahu akbar debbo wi ɗum wona course ma o wiyam jaw wi ko wallahi ko course am o wi o wi min noon mi andi ndekete ko laawol ngol nangimi wona min nanguno ɗum mi hayti woppude mi jokki hami maaya taade kay kursam arti ndeke min ko kangol nangimi wona min nangi ngol jaɓani woppude min mi woppani goto mi tacce ɗo min o yumum ce kanko Souleymane noon feggere artiri o watte juuɗe makko o arte e place ɗo wonnoɗo o jooɗi seyɗeneji ngari jinneji ngari yimɓe ngari diɓe ngari taarimo omo jooɗi ɗo jooɗi o wi joni seyɗeneji ɗi seyɗane gujjunoɗo feggere makko eɓe gaddumo ɗo jonji jinneji cere aduna he hono hojom taw gaddi sahrul mariti e yeeso makko ene waɗa geƴƴel gendarmerie ji makko gaddi ɗum o nangi sahrul mariti o wi ɓe gadda e hayre ɓe gaddi hayre mawde ɓe mbi yo peej o wi yoɓe peej hayre nde ɓe peeci hayre nde ɓe nannimo toon o waɗi hen godron e bedek o wi ɓe beddo e geeƴi ha yowmal qiyamata ɓe ñawda mona geeƴi to woni kaso makko Allahu akbar
ɗum woni wala kada fatanna Suleyman wallahi min jarribinoma Suleyman aha anani ɗum woni ko qissa ma kalannami o tan ko ɓuri raɓɓiɗi hen koni tan anani min jarribima Suleymana wa alqayna min beddi ala kursiyihi e dow sis makko jasadan ko wayno ɓandu ni seyɗane mo mbimami o a faami humma anaba kanko Suleymana o laamu ngu rutti e laamu makko caggal balɗe tan qala o wi rabbi joomam ighfir li mboɗo ñaagima jaafoɗami wa habli rokkam mulkan laamu ngu ganduɗa la yambaghi ngu hananani li ahadin goto min baadi caggalam mboɗo ñaagima dokkami laamu tawa hay goto handani e laamu ngu caggalam أفهمي إنك الله أنت الوهاب آوني دكو فسخرنا له من إلتني مؤريها هندو تجري إن دغ بأمره أيامر مكو رقاء السوي حيث أصاب كالدوجي والسيادين الله من إلتني مسيدنيج كل بنا إن كلهن مهو وغواس إموتو ويجي وآخرين سيدنيج قددي إنهن مقرنين إنغانداك وكبنرادي في الأسفاد إجي هذا الله من بي النبي سليمان ثم دودي أداؤنا وني دوكال أمن إما فمنون ركو من جدا أو أمسك والله جوجي تسايدين باسا ركود بغير حساب حسبوار على يدوم أنام بتاكي كم بدر دانون الله من تن ودن معلوم ودنون وإن له أنا وارني سليمان عندنا أمن كالا زلفا وبيتي مالدال وحسن ما آبين إكو بري مجديرو ترد